weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ɓoggue to hudallaya to murtogal to belela urguel to wuuro ali guelel to darela barka to likseyba de to roso to tiguinte ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abdourahmane dia to pk 8 naccode ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal leydi maroc walliti leydi sénégal kene qime ha sappojo ujunere tonnes engrais tawi ɓe juufi e ngal ballal noon ko wonande ɓena remoɓe famduɓe doole to leydi gambi laamu adama baro horejo leydi ɗi ɓe tafi sete timmuɗo ona sete noon tijjañande jeegoma lewru novembre dartono ɗo to leydi libi to tripoli lamorgo leydi libi nawa taɓe toon noon ko ƴettude peeje no temedde nayyi gambinaɓe nangaɓe ne coka e nder leydi he no goppitira to leydi mauritanie laamu leydi mauritanie woni ko ya keɓugal mawgal no feewi ko fati kay e ñantude nakcode saabu kay nakcode toɗɗama kañum wonata capital ko fa capital de la culture islamique hitande 2023 to leydi mali colonel abdoulaye mayga premier ministre par intérim mo leydi mali o uddi cérémonie ñalawma aseta hanki o ona cérémonie noon koko fati conférence sociale leydi ndi to leydi guiné wiyeteɓe force vive de la nation wonduɓe ardiɓe laamu ardiɓe landaji la dawrugol kewɗi ɓe kolliri tigui ɓe beltaki haydara ko CEDEAO hawri e ardiɓe guiné oɗo saaha joni ko fate transition taw ko lebbino gas nayyi woni duuɓi ɗiɗi ɓe jadani e gona miijo to leydi togo hoɓɓe tato hen ɗiɗo ko guiné naɓe goto ko sénégal naɓe teɓama e nder lome lamorgo leydi ndi ɓe nanguira ko yeyde gueɗe pewniraɗe ñiiɓi bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pecciren so hunde juuti weeli juuti tawat ko Allah ne wela kono kadi tawat ko gonga ne tawa gorel ti ko lekki ki Allah jippini umuri kena to ko redinoro ki ala produit chimique haydara ɓeydaki e makki koki naturel iki safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo gorel ti so neɗɗo soodi hen paquet goto hutorima yeehi arti laabi cili kewɗi ene ƴeewa fitti tigui ko fuɗɗima yitade hen hoore mum hano hannirta ni gorel ti safri fuɗɗinoɓe jottade e koyɗe mumen ronkunoɓe nangude taare nattunoɓe jokkoyde en ɗama nattunoɓe yaade juma e jama ummima tigui batti ɓornade paɗi mumen jokkoyde en ɗam e juulede juma gurel te ene yawrani ɓe ronkuɓe nangude taare ustoraɓe goragu wonduɓe diabète tension gorel teya ene lawƴe ƴiƴam watta dogde ɓandu ma hano hannirta ni gorel te ene moƴƴe ɓen wonduɓe cardiaque e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiida cirolo kala jiɗɗo hutorade gorel ti ƴewde so tawi gorel ti ene wawi safrude rafi mo gonduɗa aɗa wawi yaade site mabɓe internet mbatta ko www.gorelti.com ma yi toon gorel ti ganda holko safrata ene hutorte an jiɗɗo jokkodirde e joguiɓe gorel ti tawateɗo to leydi sénégal jokkodirta koye biyeteɗo mamadou gayda numéro mum téléphone ko 77 12 77 128 23 46 so tawi ko wonɓe leydi mauritanie jokkodirta koye boy nias numéro mum ko 47 85 20 96 walla jokkodira e docteur lignol o numéro mum téléphone ko 37 43 76 12 so tawi ko wonɓe leydi Côte d'Ivoire jokkodirton koye Hamidou Ba numéro téléphone mum ko 01 53 11 51 54 wonɓe dowlaji dentuɗi Amérique jokkodirta koye Abou Sow numéro mum ko plus 1
34 77 01 56 77 so tawi ko wonɓe to leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda numéro mum ko 00 336 50 99 64 43 on numéro kadi so tawi a jokkodiri muɗum kala leydi to gonɗa omo wawi rokkudema tonggode ɓe poɗɗa jokkodirde ha no hannirta ni an musidɗo tedduɗo mo famani ɓandu mum ɓandu musoru ɓandu ƴakkoru koyɗe musoje nattuɗo hoolade hoore mum ƴettuɗo poɗɗe ha tampi ne ƴetti pikkiraji ha tampi mi eri mama hutoro gorel te joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorel te mbadden dando fadema ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longala jawruɗo firtude golle wonduɓe dabaruji e weddaɓe korte ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe wonduɓe gorko ladde ceerno Djiby Sy ene yawrani worɓe ustoraɓe goragu wonduɓe diabète tension e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so fewnima a hutorima no wiruma ni fodde temedere rafin yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent neɗɗo woni ɓeydoji arsigaji pittoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkata o haala ko wone nder ma ha mbiya yoni wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA wonɓe Amérique Europe Asie ɓena listihar yoɓetake ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy e oɗo saaha ne tawi to Nouakchott leegal nettek waɗɗani jeeri nettek numéro makko ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden danno faade makko ciggam nange wulnge jaw ari addi ko jam addi ko lellitare e ɓamtare rendo meɗena ciggam nange wulnge jaw ko équipe keɓlaɗo toon to leydi Turki wawɓe golle mum sukaɓe garɗuɓe golle jogguiɓe fannu installation kesso ciggam nange wulnge jaw e gardugol Haruna Dawouda Ndiaye taweteɗo to Tumbela aɓe jogui kaɓirɗe celluɗe lattuɗe ɗen kaɓirɗe giwi ko toon to leydi Turki ha toon to leydi Allemagne ciggam nangue wulngue jaw ari ko faabade en eɗen jogui nangue oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi kono ne kadi machine aji bawɗi fodde diƴƴe hay so tawi woyduma yettima temedere métre so tawi ko forage joguiɗa guila e guesa ma ha e jardin ma ha e nder galle ma kala aɓe jogui machine aji celluɗi lattuɗi taw ko marque Allemagne walla ni Turki ɓe jaltinanma ndiyam ha tina hen an hoorema a heeɓi ndiyam so tawi ko installation moƴƴo kesso jaaduɗo e jamanu ngam ngabbinanede panneau solaire aji walla ni frigo ji walla climatiseur uji ha e lampaji ngarɗuɗi kala kami frigo ji jokkodire ciggam nangue wulngue jaw
ciggam nangue wulgue jaw hande ko dariɓe e nangue mumen ene ƴellita gueɗe sa jokkodiri e tonggode mabɓe ma heɓen kollaɓi maɓe kolle hen fannu noɓe gollirta kala sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue jaw woto woɗɗo joni joni. so tawi koye nder leydi sénégal mbatta ko 00221 77 566 40 22 so tawi ko Mauritanie mbatta ko 00222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulgue jaw ari ko fabade en facture ala haydara ala ko nangue tan jeltina faya koye dabbude kono matériel moɓe jogui o ene wawi moftandema jeeyge hayso higgiɗi tawatinata caɗele mbadden danɗo faade équipe keɓlaɗo marɗuɗo ciggam nangue wulgue jaw. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas e tati lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sowte he ko musidɗo mon silmon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓossoje ko meñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men noon e rango jamma hono fedde heblo sukaɓe Afrique woni HSA sengo naccota e gardogol horejo fedde nde hono Haji Jooba eɓe mbaɗi e rango faade dendagal naɓe jeeyaɓe e fedde nde e yiɗɓe andude ko fedde nde yahata e yiɗɓe jokkade kala wonde kay eɓe jogui batu mabɓe to batu mabɓe noon batu nguɓi inniri assemblée générale nguɓi ɗamini wadde ñande joyya ñande aset joyya lewru novembre darton ndu o guna batu noon ngu waɗata koto galle toɓe kewi wadde batuji mabɓe kala saaha to PK7 galle ceerno Boubacara Gaya batu ngu mbiɗen ko ñande aset joyi lewru novembre woni aset gadano e lewru novembre ngu waɗata ko sanga 17h woni 16h woni 5h kikiɗe kala jiɗɗo noon garɗo ha PK7 ene yiiɗi andude nokku o ene yiiɗi hebde hen ko laaɓi jokkodirta koye ɗeɗo tonggode mbatta ko 46 44 58 86 ko Haji Jooba notatoma walla mbaɗa 46 54 54 20 ko ceerno Boubacara Gaye walla kadi aɗa wawi wadde 46 45 95 05 ko Abdoulaye Salli Diallo jabotoma ɗum noon dendagal Mauritanie kala ha tengti tawteɓe nder nakshot mawɗo e suka debbo e gorko kala ene bisma e fedde heblo sukaɓe Afrique fedde heblo sukaɓe Afrique noon woni darde mum ko fedde laaɓi ɓamtare saabu kay ko yidde maade école aji ne jangguina hen sukaɓe men Qouranul Karim tawi kadi ene wondi e jangde tubankore ne yaadini e meccala beele moni foof to janggui ha gayni ene yaada e meccala hano hannirtini habaruji men ɗemgal pulaar ko to leydi Sénégal puɗɗortoɗen e dow lawol jangol bitengol autoroute ila Touba ko accident musto waɗi e dow maggol ko mini bis goto waɗi toon accident saabi accident ɗon ko ponoyal makko gotal fuusi on mini bis noon o mabɓi e barriére uji autoroute o hay goto mayani hen kono waɗi 11 neɗɗo barmuɓe hen e nder ɓen 11 hen jeenayno tampi sanne kamɓe gañiɓe kala ɓe nawama ɓenninama to hôpital mo Thiès koto leydi Sénégal ha joni hen ha to Fass Ridwan en tawi e nder commune mo Kaolack yimɓe Fass Ridwan naɓe hewɓe kolliri tigui ɓe ceedima nooro mawmo no fewi ene ɓe pilmi ɗum on ka nooro noon ɓe jiiɗum tigui kene promène e nder diƴƴe sara wuuro ngo ko ɓooyani ko kadi hollama wonde ko wiyete bois woni tigui gadata ko ɗum woni ko nangganoɗon kamɓe yimɓe wuuro ngo noon ɓe mbaɗi erago faade service aji yilam ko wayno eaux et forêt halfinaɓe on fannuji ne mbawata yillade on nokku kala saaha beele tigui kulana mbakonni ene mbawa tigui nanguede renede kay guila goɗɗum yantude hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to nokku biteɗo Ngane noon en tawe e nder fande Kaolack toon noon ko sagataɓe jeetato gollotoɓe société taw ko société pewnoɓe laabi goudron ngaji ko kañumen gari to brigade de recherche gendarmerie mo Kaolack ɓe jeehi kadi ha to commissariat central wuuro ngo noyɓe toon noon ko portoyde plainte contre X ɗum noon ko caggal kay
kayne ɓe pini subaka e nder koɗanɗe maɓɓe ɓe tawi dendagal téléphone aji maɓɓe kamɓe jeetata kala téléphone aji maɓɓe ene gujja ɗina téléphone aji noon ko téléphone aji dernière génération woni tigui kesi pour jaaduɗe jammanu taw ko sooda ko haalisaji kewɗi no fewi ɓe kolliɗi kadi e nder ɗina téléphone aji logiciel uji kewɗi ɗiɓe gollotto ko hen tawte e oɗo saaha joni noon ɓe porti plainte contre x beele kayi eɓe mbawa yitude ɓeɗon wuyɓe ɓe gujjana noon ko nder chantier nder base mabɓe goto e chantier mabɓe tawteɗo to nokku biyeteɗo Ouro téléphone aji ɗi mbiɗen cooda ko million ɓe kolliri ɗiɗon téléphone aji nder mum ko million ngaji kewɗi no fewi kamɓe gollotoɓe on société noon ko Sénégal naɓe wondude hoɗɓe woɗɓe ɓe jeyaka e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeeyen ha to nokku biyeteɗo Hosanto Mamadi Sissoko ko kañuma woni au conseil de collectivité territoriale ko kanko kadi woni maire commune mo Kosanto o weeɗi ballal paydungal no fewi faade ɓen sukaɓe taw ko sukaɓe janggoɓe école aji ɓe o weeɗi noon ko nokkuji ɗiɗi to wiyete Kodeka mo Kosanto eɓe Kodeka mo Jakhalinga ballal ngal noon koko fate fourniture scolaire guila livre uji ha e kayeji e bikuji e gueɗe baɗe noon jaaru ballal ngal ene qime ha 6 millions woni million ngaji jeegom taw ko franc CFA ene tawtora dokkirgol ballal ngal hoorejo commission jangde e mairie ndi e wondude e catala bitegal APE wondude e catala bitegal CGE e conseiller ji e notable uji di commune o kala mbawi tawtorede dokkirgal ngal ɗon ballal noon ene ɗoftiɓe hen en ɗofti hen mairie ndi partenaire mabɓe principal hono société biteɗo NDA Vour noon yimɓe mairie ndi kolliri weltare men mawde no fewi e oɗon société mairie o kadi holliri wonde ndeɗo hitande hikka éducation woni ko fate jangde sukaɓe kañum tigui wonata afo dendagal programme uji mabɓe ko fate action du conseil municipal 2022-2023 ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni laamu leydi Maroc walliti e tawa kadi rewni ballal ngal koye catala bitegal OCP woni office woni tigui office chérifien ɗaccon haqqe office chérifien de phosphate ballal ngal ko sappo joyi ujunere tonne taw ko engrais ngal ballal noon fayi koye leydi Sénégal tawa kadi ɓe joofi e ngal ballal ko ɓen remoɓe famɗuɓe doole no fewi woni remoɓe do folɓe kañumen jeeyi ngal ɗon ballal Ali Gouya Ndiaye kañum woni jagorgal kalfinade ko fate ndemamo leydi Sénégal o holliri hen weltare makko mawde no fewi e saaha o jaɓortono ballal ngal to jam ñaajo e tawtorede ambassadeur joɗaniɗo leydi Maroc e to leydi Maroc to nder leydi Sénégal wondude yeeso directeur catala bitegal OCP woni office chérifien des phosphates Afrique ene tawtora dokkirgal ngal ɗon ballal holliri tigui ngal ɗo ballal en tengtina cehilagal moƴƴal e jokkodiral moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen kabaruji men jaaha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleyka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu o Ghalii Abuu Bah a salmitama e dennagal hettoɓe weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor hanki waɗi nogas e goo lawol ko ina mawnine ɗo e nder Ziguinchor holɗum ñalawma biyeteɗo énergie électricité ɓe mawnini ɗum ɗo henna hanki no waɗi doole e dennagal fewte batte kuuraji so eno mima ɗon jehen to e Jokkel Joola to e département Oussouye wonko kewi toon nde jamma hecci hanki ina wayno ko yummiraɗo wari ɓiyum joni holno wardi ɓiɗɗo kanko dey nde wonno ko yeriyanke ataye ɗum waɗi yimɓe nden to atoyuji surtout ma jamma ɓiɗɗo o waɗat ataye tan e dorop so tawi o yari tan o lelo so tawi gayni wadde ataye ara fewnuto e makko waɗa hen yaata yumɓe joni noon kanko yummiraɗo o tini e ɗum e ɓandu makko o yehi to e sage-femme en ɓen mbimo aɗa woni reedu aɗa jogui lebbi ɗiɗi oyi ko mbiɗon ko ɓe mbimo aɗa wonde joom galle o yimi wondani ɓe mbimo ni o yimi woofani Allah kadi mi meeɗani gorko mo kaldumi gondumi e muɗum joni ɓe mbimo holko ñamata hol ɗum ɗo e jamma holko battituɗa ñamde oyi ko ataye ɓe mbimo ƴeew ataye o fewni juula e makko ha muuƴi ɓiɗɗo o waktu yoni addanimo kadi ataye o yari o leeli joni noon ɓiɗɗo ari sikki ko ɗaniɗo mataw yiiɗi fewnude ade makko ɗo waɗanno yata yumbe ni kanko ne omo sakki jungo makko o jaggi mataw Aliou Tall e Ousmane Tall o foof
o muuci tan ha laaɓi o weddi e leydi o fiimo juulawi e dande ɓiɗɗo o ooli yani o fokkiti kanko oɗo yummiraɗo o feewi to e gendarmerie usuyi joni noon o haalani ɓe no waɗi oɗo ɓiɗɗo ni henna omana e juuɗe ɓe udditi enquête eɗen gandi ina heewi ga henna waɗoɓe wolɗum e ata ɓeɗo mbaɗa koye latiji woni hen joni mbaɗata ni koye wutteji mumen so tawi a darodima e muɗum tan gona e doyade ɗum ina heewi ga henna e ko lati kadi biyeteɗo bul faale o sukaɓe ɓe hewɓe hande eɓe jogui ɗum neɗɗo kadi waɗa ɗum e wuttu mum tan so naati hay so place maɗa yeeya gonata koye doyade ɗum noon eɗum heewi ga hande ɗum noon weltare TV musidɗo moon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkodirde Ghalii Abuu Bah yo Allah kebalde jaam. Allahumma amina seydi Keɓe yo Allah dandane ɗiɗo jayaji ɗiɗo musibbaji beyoji e nder windere he kala habaruji men ɗemngal pulaar seno mima to Ziguinchor ko ɗon taccirten to mayila fallembe payanto leydi Gambi sete timmuɗo tawi ko sete laamu Gambi mo hoorejo leydi ndi hono Adama Barrow tafi ene tijja tigui to Tripoli lamorgo leydi Libi eɓe tijja toon ñande 6 lewru novembre dartono ɗum addataɓe toon noon ko wadde négociation woni tigui kaldigal beele kayite medde nayo gambinaɓe nangaɓe ne dumba e nder leydi he to Tripoli lamorgo leydi ndi ha mbawa ɓiltade e juuɗe ɓen hono ministre des affaires étrangères mo leydi Gami o holliri tigui wonde ɓe puɗɗima wadde coordonné wonande kay ɓen taw ko ɓesgu gambinaɓe wurɓe e nder leydi Libi kono noon kadi ɓe jokkodiri e catala gotago windere halfinaɓe ko fate ɗanniyankoɓe woni OIM organisation internationale des migrants en foof noon ko beele kay ɗum ne newo hano hannirta ni oɗo saaha kala noon vidéo ji ene caari nder réseaux sociaux ɗina vidéo ji noon hollirta ko ɓena gambinaɓe eratoɓe laamu leydi mumen nde wallataɓe tigui nde won noon ɓe ɓeeli e oɗo saaha joni ko yiya nder kasoji tawateɗi e nder leydi Libi te kabaruji men ɗemngal pulaar sen mima to leydi Gambi koto leydi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie kadiata Malika Diallo ko debbo dawrugol ko chardiyanke ko e groupe parlementaire catala ko parlementaire bitengal IFP RFD o holliri tigui ko heno jeeno o holliri guila ñande 17 lewru octobre ɗo gonɗen ndu o joƴini ɓatake makko on ɓatake noon ko holliri tigui wonde o démissioni ha laaɓi e jeeyede on groupe parlementaire mo holliri noon holko saabi omo démissiona e oɗon groupe parlementaire no pulaar heewide ni konngol ñaaƴata koye hunuko jomum kettoɗen kadiata Malick Diallo. Assalamu aleykum bandiraɓe oɗo vocal ko yidde humpidde hunde ko jotodiri e gurdam groupe parlementaire IFPRF ɗo gandi hitande ujunnaje 2018 min toɗɗama min kon sarɗiyankoɓe inde IFP ko min tato tan noon ɓennuɓe ko Mouhamadou Mawlud Khalilou Dede e mino e on saaha kadi eɗen mbawi wiide gurdam parti IFP ko gurdam gadoraɗam saabu ɗum minen kala min potta e jonle parti o ha tengti e goomu muɗum duumiɗo hono ko wiyete comité permanent ko nden woni nde lunno ngo mata wine waɗa goomu keblonowo ɗum hare nde foti haɓede walla darde muɗum e nder assemblée paaɗo e on saaha Mouhamadou Mawlud toɗɗi Khalilou Dede yo ya jooɗano IFP to on ɗon goomu keblowo golle parlement o rewnani ɗum noon e comité permanent namdade ɗum holko foti wadde min e hooram kadi battuɗo ɓe tati o haalananimi ɗum ko hakkude makko tan e Khalilou ete min ko min woni cukko gardiɗo parti o kalfinaɗo yimɓe wotanaɓe e nder parti o no ko wiyete les élus te kadi ko min kam jogui humpito to banggue gurdam assemblée saabu min woni sarɗiyanke duuɓi 7 Khalilou ko ɗon woni lawol mum gadanol toɗɗede yo won sarɗiyanke te suwata o yettoyade suudu sarɗiyeji min ni tinoyanmi wonde o toɗɗima Khalilou tan koye nder batu kuptitinɗam o dipceji lunde fo nodda batu ngu ardino ɗum koye hewlamen wapa caggal ɗum noon mi arti e nder comité permanent kuccitinmi mabɓe nden ɗon felore fa tengti Mouhamadou Mawlud caggal ɗum assemblée nde udditi nde sarɗiyankoɓe poti wadde juɓɓuli mumen koko wiyete e groupe aji parlementaire groupe parlementaire ko famɗi fof ma waɗa yimɓe jeeɗiɗo
jogiiɗo yimɓe jeeɗiɗo ne wawi wadde groupe parlementaire mo ala ɗum ne wawi yiilade mo yantodiri haɗane groupe parlementaire ko ni woni RFD UFP fof goto fof jogui député ji tati pelliti yantodirde Mouhamed Leminul Sidi Mawlud nattuɗo jogade parti saabu parti mum fusama wonti indépendant ari natti e groupe woni groupe o waɗi yimɓe jeeɗiɗo ene wayno poste uji ɗiɗi kimmuɗi ɗi groupe o foti jogade ko gardiɗo groupe parlementaire o e ko wiyete rapporteur général du budget hono kalfinteɗo pillitogol golle jowitiɗi e budget laamu e nder assemblée nationale ɗon Mouhamadou Mawlud nanodiri e RFD no foti ƴettude ka président UFP yo rokke présidence groupe o ardorde goomo rapporteur général yo neɗɗo RFD ƴettu ɗum mi tinani min hooram o rewnani ɗum e comité permanent hakkude makko kadi e Khalilou o toɗɗi Khalilou yo won gardiɗo groupe parlementaire o ɓe dokki yimɓe RFD ɓen toɗɗi nanna min Cheikhna yo won rapporteur holno tiniranmi ɗum ko al akhbar yaltini wonde nanna min Cheikhna toɗɗama yo won rapporteur général budget ko député Tawasul habrimi wonde ko Khalilou Wuldedde woni président groupe parlementaire UFP RFD kuccitinme mabɓe kadi nden ɗon felore kono goppimi ɗum yaari noon Khalilou ni dañcoyi caggal muɗum poste goɗɗo yantine président groupe o hono wonde deuxiéme rapporteur e goomu biyeteɗo des affaires économiques hono toppitiɗo ko fate faggudu hitande ɗimmere nde foti ko wentodirede RFD ƴetta ardorde groupe parlementaire o UFP ƴetta rapporteur général Mouhamadou Mawlud ari kadi wi wonde ko Khalilou wonata rapporteur général salimi ɗum ɗon min Khalilou woni no rawane hikka alay sababu ala ko rokki sababu kone wonta ɓe joni noon ɓe mbimo wonde ɗum noon tawde ko ɗum yo jaab kanko wonde président groupe o wi kanko wawa wonde président groupe o alana ɗum jaab kadi parti toɗɗi ko Khalilou yo won mais min ɗon mi jaɓani ɗon ɗo yahano artano foof yimɓeɓe mbawi jamnudemo yimɓe RFD ɓe Abdourahmane Minni tenti e muɗum wawi jamnudemo maro yo won kanko arte am wi wonde Mouhamadou Mawlud so waɗama gardiɗo groupe parlementaire o metama mi jaab mbimi alana kam basi sabu Mouhamadou Mawlud suwata o ƴettude poste Mouhamadou Mawlud woni nden hitande président groupe parlementaire o RFD ƴetti rapporteur général waɗi hen député el ide hitande tataɓere nde RFD wi wonde tawde duuɓi ɗiɗi ko UFP ƴettata ardorde groupe parlementaire o ngol lawol ko kañum ƴettata ɗum noon UFP ƴettu rapporteur général Mouhamadou Mawlud arti kadi wi min kadi ko Khalilou wonata rapporteur général ɗo kadi salimi mbi Mouhamadou Khalilou wonata rapporteur général kanko o woni Khalilou woni heddisanko mi o wi komi wonata min luurdi ɗon hani mataw ɓe jeeyaka e groupe he mbawi nattude hen saabu hay gardiɗo groupe UPR wawi addude hen ballal yo yimɓe dañ feere kañum e secrétaire général assemblée fof ɓen fof naatino e haala ka e wattan ɓe yahno artano fof wiya ko yo ƴeewa ɗum noon tawde ɓe jaɓani mi wona minne mi jaɓani ɓe gonta yo minen fof yomin kaaɗe ni woni RFD ƴetti ardorde groupe o rokki ɗum Abdourahmane Wul Minni rapporteur général ngol lawol rokka indépendant ono Mouhamed Leminul Sidi Mawlud hitande nayaɓere nde Abdourahmane Wul Minni wi jokkodiri e makko kanko o Mouhamedul Mawlud o wi ɗum goppiren no woruno ni tan on arte am namdimi wi Mouhamedul Mawlud yen goppir no woruno ni hono e neɗɗo RFD o Abdourahmane Wul Minni jokka wonde hoorejo groupe o Wul Sidi Mawlud jokka wonde rapporteur mbimi alana kam basi hikka min tinani min matani ha Abdourahmane Wul Minni haaldani hay goto ana walla minen kam min kam mi tinani Wul Sidi Mawlud e liiɗi fof kañumen ne mbi ko tinani hawo neldi min message wonde ngol lawol ko Khalil Wuldedde neɗɗo UFP wonata président groupe o ko nanne min Cheikhna wonata rapporteur namdimi mete ɗum koko eɓɓa tan wonde yimɓe ne jewta hen walla hankkadi ne koko taƴa ɓe jabaki mbimi ɗum noon tawi gandon tawi koko taƴa min mi ala hen ɓe jooɗima on dumunna hay dara ɓe kalani hen min ñoƴƴi noon min e Mouhamed Lemin Sidi Mawlud el iid yo batu waw wadde yimɓe mbawa yewtude ɗum ko yewtere tan wawi ñawdude kaɗo haala ɓe yana artano foof hoorejo Abdourahmane Wul Minni jaaɓi noddude batu nde min ka gaare batu nde min donki hawrude haala kamɓe Mouhamed Mawlud kañum e Khalil ene ñoƴƴi ko poste UFP o ko kañumen tan gonata hen min mbiɗa sali ɗum ɗon min joyi batu yo Abdourahmane Wul Minni kadi jokkodire mabɓe kadi ƴeewa so yimɓe daña feere wonde
Abdourahmane woni min jooɗi yontere nodditi min wi min dañani hay feere wotere ko taƴano ko tan ko ɗum woodi ewa ɗon noon mbimi ɗum tawde ko ɗum ala hurum ala teddungal kadine kamɓe ko yimɓe ñiganno wonde walla koɓe daranino hanki heccanki hono Mouhammadul Mawlud mbiyetenoɗo darani ko habtade fenade ko habtade heedi heede habtade jinguere habtade moni kala yo dañ haqqe muɗum ene foti hawde yimɓe hande daro ndeɗo darde ko ɗum ɗo addanimi fellidde démissionde e groupe parlementaire IFP RFD hande o min Seydou Diallo golle ma jooɗi peewi on paami tigi ko addanimo yaltude e groupe parlementaire kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministre de la culture de la jeunesse des sports et des relations avec le parlement mo leydi Mauritanie hono Mohamed Ould Soydat o holliri aseeda hanki o wonde ɓe fuɗɗama keɓugala heblanade kay heblanade nokcot ñantude wuuro nokcot ngo saabu nokcot jaɓɓoto cérémonie culturelle leyɗele julɓe tawi koye hitande 2023 daroton nden fedde leyɗele julɓe kamɓe kala ɓe kawri ko yo nokcot yo wona capitale de la culture islamique en 2023 ko guila sappo e tati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi gonɗen ɗum leydi Mauritanie jaaɓi tigui felliti jaɓɓade oɗon cérémonie kadi ɓe erima dendagal leyɗe renduɓe ndeɗon fedde witende l'ISCO nde ɓe ɗoftodirta leydi Mauritanie ha événement o wawa tigui rewde lawol hano hannirtani e nder batu mabɓe e nder batu bannogu ñande sappo e tati lewru octobre laamu leydi Mauritanie erinoma hono ministre des affaires islamiques